o gandanɗa hoore ma in waɗi abonnement no mbaɗɗani e téléphone ma noon mbattata kadi e télé o ñoƴƴu ɗo bindi boɗeji ɗi bindaɗi ɗi abonné sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche gonɗo e sawdi mum kalka naati mbawa yebde ɗum taw atam hayyo pullu hununde ko pullu e pullu wadde ka pullu ko waɗama ko pullu waɗimi pullu te ay pullu hewani ko jomum ala fullu mi habro min ko ɗum addumi aɗa wayno ɗon no pullu min kay mbimami komi pullu ko an ɗon ko nomi andude beele ka pullu e joni a andi komi pullu ɗum noon pullu no yawno habru pullu bisimillu ko an keɗimi holko hesɗi hande e nder majji ande gueɗe kewɗe ene tengti e nder jayneji men holguel hen gueɗel gotel tan guel ɓurɗa teska so wona Macky lance l'opération recasement des sinistrés ko ɓernde welde ɓuri mettude suno moƴƴani jogoraɓrano e wiide journal Vox Populi ay caggal ndo son excellence darni laamu mum keso pul tawtege e nder mum jagorɗo tolniɗe e capantati e ɗiɗi ko hande suba toon to palais o jogoro yuɓɓinde conseil des ministres garwaniɗo woni sababu ko batungu journal o wimen ceerno hunde nde koko wontiki feere fende fedende de wonko teska e nder mum gila hade fuɗɗade holɗum o waɗi ko gonana gonti ko gonana holɓe Ismaïl Madior Fall erdinoɗo ɗo ñawori leydi men woni ministre makko d'état ɗimmu caggal ndo waɗi Mouhamadou Boun Abdoulaye Dione goɗɗo ko Mame Mbaye Niang gerdinoɗo ɗo tourisme kañumne lomtima Moustapha Diakhaté soko wontude chef de cabinet makko kamɓina ko huurino journal Les Échos gonɗini soko wiide men ko gonga caggal Mouhamadou Boun Abdoulaye Dione e Augustin Tine Mame Mbaye Niang e Ismaïl Madior Fall mbaɗi sok e nder palais journal wi ko teski ko e ngolɗo baɗgol ko mawɗo leydi pawɗo ɓe ɓuuri ɓe hoolade e sere mum ɓe hen ɓe palais ɓe hen ɓe présidence de la république woni sababu journal o wiide men yena paama leydi men Sénégal jogui ko laamuji ɗiɗi hen ngo ɗowat guinol golle mum ko Mouhamadou Boun Abdoulaye Dione gongo ngu ɗowat ɗum ko son excellence taw ko direct wonta ha Maham Nele Mamoudou gonnoɗo ko wonno giwɗo e ko wonno gontuɗo ko wonano ko wonno ko ɗi tati woni e laamu kesu woni sababu observateur ruttunade ɗum goto e wontuɓe ko wonno hayso wontane ɗo wonno on ko hola so wona Amadou Ba mbo wimen suwat o ɓeydo mbo wonno walla o usto mbo wonno kene ɓeydo ustotako reftata hen ko gasde yettode mum ko cer e wiide journal Le Quotidien won wiɓe ko ɗum sanction o anda holko saabi o itti ɗum kono wodi jejjiɗen ko Amadou Ba keptunoɗo Dakar ko wawi wonoyde pop ke local uji ɗi laaɓat ko Amadou Ba pewɗo e test mum mbo mawɗo leydi o yiɗi wadde ɗum e ɗiɗo local uji ɗi yimɓe tindi Amadou Ba nattuɗo wonde mbo wonno kono koɗo wonno gontuɗo laalaɗe ɗiɗi jagorgal ngal koko fecci hen fannu goto noddirto ko coopération et diplôme wonde ndene notre finance et budget ceergal ngal o wi ko banque mondiale e hoore mum namnino ɗum e ko edi saabu won leyɗele ɗo joofino woni sababu ko hunde nde ɓe jonni soko wiide firtani haydara so wona ko mawɗo leydi jiɗɗo tekkinde e sappitade soko sinude nden yende mum ɗo wi woni leltere tawten nde e nder dossier ji men o yiɗi ko leltere nde natto laato dogde wojere walla lello saabu woɗi jejjiten key laawol fewde e ngal dawal ɗimmal ngal eɓɓa Sénégal ɓamtiɗo yimɓe goni ko mawɗo leydi jiɗɗo tottidde faggudu leydi men mbaadi ɓurni mbaadi no joguinondi hanke e caŋ leero wi nañ e nder alhaaliji ɗi ko mawɗo leydi jiɗɗo jaggonorde ɗin acteur aji tawtede e secteur privé o ɓoyani coyniɗen Cheikh Oumar Anne lomtiɗo Mary Teuw Niane mo yogi e yimɓe joɗnani waɗede ɗum Cheikh Oumar Anne bo oljo mum jewtiɗe OFNAC rewnoɗo seɗen tiftor kono moƴƴe haala ka jabaka ko takkugol ngol yiɗɓe makko e yeeɗeɓe makko momti ha laaɓi cer woni sababu ko mawɗo leydi meɓe jetti ɓe jarini Cheikh Oumar Anne meɓe duuni kañum e Abdoulaye Daoudou Diallo taw ke ɗemgal El Hadji Oumar Sow woni sababu ko Cheikh Oumar Anne meɓe pellit neɓe pellitirno hanke e caŋ wallude e ndeɗo hunde nde halfina ko wawen wonde pop ha yeesa ka lawol PS mo journal Dakar Times wimen no tawe yimɓe mum wattaɓe noddirtoɗo Serigne Mbaye Thiam kono ko Serigne Mbaye Thiam mbo waɗe mum namnal soko namnade ɗum eɓɓore yewtinode e tekkinde e sappitade e wallidde nden ko sukaɓe e nder jangde leydi men koppareji tolninoɗe milliard uji jeetati ɗi hay goto andaɗo rewi woni sababu widema ɓe jiiɗi ɗum lijjite ande kanko foof e nattuɗo wonde jagorɗo kalfinade jangde hunde nde ko wontuɓe ko gonno e iwɓe to gonno e nattuɓe wonde ko gonno observateur kañum ruttini ko yogo e nattuɓe wonde ko gonno goto hen kala kukkiɗɗo konguɗo mum mbaynigu Abdoulaye Bibi Baldé kañum ne gonnoɗo ministre mo communication wi wasde ɗum waɗede wona haydere mum kañum ko cukalel janggo nene yeeso mum wonde cukalel hatta wonde mawɗo ɓoyani coniɗen konguɗi gonnoɗo ministre délégué en charge du développement du réseau ferroviaire biɗo ɗum bettani ɗum saabu tini jogorani wontude mum wonno guila hade hunde nde waɗede peñƴ goɗɗo noddetoɗo Khoudia Mbaye gonnoɗo ministre de la promotion des investissements et des partenariats ene wonde e développement des téléservices de l'état kañum ne wi ko mawɗo leydi o habri ɗum soko wiide ɗum a jogorani wontude mo gonnoɗa ni woni habri yimɓe galle mum guila hade waɗede peñƴ goɗɗo noddotoɗo Maymouna Ndoye Seck gonnoɗo jagorde ya garta weey kañum wi wondi ko faɗani hen haydara woni sababu journal o ruttanade ɗum Moustapha Diakhaté e Seydou Gueye
nayi ɓe o wi bel ittani ɗumen boom konguɗe ɗe kalnoɗo soko wiide mawɗo leydi o ko oɗo manda woni manda mum ɗimmu kono kede battudiɗo ɓeɗo ko wondunoɓe mawɗo leydi o ɓe gonani kono wonɓe hay gote mumen wonani ɓen gol ɓen e wiide journal Le Témoin ko mawɗo leydi jejjiɗɗo yoga e wannoɓe fuuret tawtoye ɗum tawmo joofi Ceerno Lo Samuel Sarr Abdoulaye Balde Cheikh Tidiane Gadio Serigne Mbacké Ndiaye Farba Senghor Cheikhna Keita Pape Samba Mboup Amadou Kane Diallo Oumou Salamata Tall Ousmane Ngom Maître Aïssata Tall Sall Modou Diagne Fada Sitor Ndour Talla Silla Diop Sy Cheikh Diallo Sada Ndiaye Zampoul Diaz journal o yejjitani Maître El Hadji Diouf ene wondi e Souleymane Ndéné Ndiaye ɓeɗo fof o wi koko joƴƴina e ɓuuɓɗam mi siftiri galas wiyata ko reyum moƴƴu kay kornoɗo satu taƴugol jogarabarano korka arani taw journal o wimen ko dusnoɓe mawɗo leydi o laamu gontan ko goten kal koyɗol million golloɓe aɗa finaɗa pet wasdeɓe waɗede haytini pusgo APR madede seɓe gonno ɓen gonani wodanno ko kewi hunide noddirtoɗo Moussa Diaw gonɗini to e nder journal enquête enseignant chercheur ono haala wi mawɗo leydi o waɗani so wona rewde jiyande ɓesgu leydi ngu saabu ala hen jonnuɗo ɓen dogo molto en hanki ɗo ne lepp hande wiiti kos ko to wonti lepp jomum waɗa fuɗen yaatu lepp tanko toon en lepp ummata koto lepp kono ñande natti wonde to lepp yiili yo banggue goɗɗo to lepp hunide ɓesgu ngu yonnan woni sababu o wi Macky Sall waɗani so wona rewde opinion allergique à cette forme de récupération politique contrat darabta bopp ko mawɗo leydi mo wi no fawi e dow balaɓe mum gueɗe teddude saabu ɓey ko yaadiɓe hanki e cañ ɓe ko duusoɓe maara ko deytani holko jiiɗa so wona e wiide les échos ko sugu debbo jaarowo e duuɓi nawga noddirtoɗo Fatou Faye mbo bamum wuurani nene mum ko jeltoɗo gornam aliyatim holko heeɓi mbo mata ko jamde ko caggal ndo jibini ɓinguel guel hay goto tawako ndo jibananno ɗum e nder tarodde o yawni o nani ɗum e 16 anglaise o yuppi hen siwoji ɗiɗi ndiyam ko mbiɗa ko nanɗa ko kono ko jibinigo ɓennunogo saabu ɗe golle o wanno ɗum ko ñande capantati lewru mai 2014 kono ñawaɗe ñalawma hanki e yeeso ndun suudu ñawirdu ndu Dakar e gerdugol procureur o ñalawma hanki hay sini tawi o wi ko loppet o waɗani ɗum hande o waɗani ɗum jangga terewata bopp délibéré o jaggama capantati lewru avril nduɗo no gonɗen kono ko Fatou Faye mo journal o wimen sa renaki no jogoɗo lelade duuɓi sappo wondude e golle doole ole welama mettuma surgu makko badɗe ladde seeho mo yiyaka ha joni e Allah rennam ɓe sukaɓe rewɓe worɓe woto mbaɗe miñi ko miñi mbo wona miñi ko miñi kalka watta miñi woto wat ɗum mbo wona miñi saabu hay on ko miñi goto fof e waɗa goɗɗo mbo mum guiƴum yummum guiƴum miñum guiƴum bammum guiƴum mawnum daw aduna belɗo juɓɓuɗo mbo ala goto jok ala ka pari kono Le Témoin ruttunima huuni kewande debbo jeltoɗo tonto bowallaɗe diwoɗe ngal Blaise Diagne heccenki holneno woni ko mbaroɗo leydi ngati mbo ko mbiɗa ko nanɗa ko woni sababu gulali jeehi dow mballe kam mbaroɗo leydi wona yiilede ha ɗo yiyaka taw woni sababu kulwuli jolani yoge wonɓe to kono nane joni o nawa toon to hôpital principal mo Dakar te celal ɓandu debbo yarat e wiide journal o noon kanko foof e gañade ene hooli safroɓe ɓe Dakar ɓe hebluniɓe gueɗe baɗe ni Salamata Diop momi haalane ay jomiraɗo ko kawnuɗo ko hawni e nder ko hawni ombo hawnino hawnare ɓurde hawnade e no hawniri hande ni kono mbo jogori hawniyade hawnare ɓurdo hawnade e ndo hawnino hanki ndo suwana tegde ko hawni saka anda mbo ombo hawni ko kawniɗo teɗɗo ko hawni waɗi ko hawni ha hawni e nder ko hawni neɗɗo ene hawni so yiɗi yaade yah bel ko koyɗe nawat ɗum kono ko kawis e nder kawis saabu sinno ko koyɗe nawanno ɗum mayɗo no jogui koyɗe kono yaata no hawni sinno ko ruuhu nawanno ñewɗo leliɗo ene jogui ruuhu saabu mayane taw kono yaata no hawni wona koyɗe nawat no hawni wona ruuhu nawat no hawni nawat ko on nawowo ko hawni ɗum o tegi o waɗi ɗum no yah ɗum o tegi o waɗi ɗum no ngaylo ɗum o tegi o waɗi ɗum no diw ɗum o tegi o waɗi ɗum no laado ala koyɗe yarat ko reedu woni mbarodu leydi mi haɗɗo minni hade mi ŋatede eɗen moolo Allah yo edo rende amin e ille ɓe radio Teccan mi salmoni mi juri